Dagana e Bakel, ɗum koye jamaanu almameeɓe, kono Sadigeeɓe kay ko Paal e Dembankaani, Haayre Ngaal e Linngeeri, kantoŋaaji 33. 22 ga worgo maayo ga, 11 rewo maayo to. Ɓe laamii nguuɗoo laamu e nder Fuuta. Ɓe moƴƴini gollal, ɓe moƴƴini laamu. Waɗi ɓe moƴƴini gollal, ɓe moƴƴini laamu. Ko ɓe njaɓaani Fuuta dahee. Ɓe njaɓaani safalɓe mbonna Fuuta, ɓe njaɓaani jenngelɓe mbonna Fuuta. Ɓe njaɓaani wamrankooɓe mbonna Fuuta. Ɓe njaɓaani Barak Waalo en mbonna Fuuta. Ɓe njaɓaani Burba Jolof en mbonna Fuuta. Ɓe laamii, ɓe peewni, ɓe moƴƴini. Ɓe ndokki moni fof liberté e hoore mum. Diine ma mo mbelaɗaa fof aɗa rewa. Ngesa ma aɗa rema. Debbo ma aan jeyi. Ɓiye aan jeyi, jawdi ma aan jeyi. Yimɓe ngoori noon e nguun koddiigu, e nguun neɗɗaagu, e oon faayiida, e oon martaba. Moni fof ina jogii hoolaare, ina jogii neɗɗaagu, ina anndi ko jeyi ko, ko kañum jeyi, hade goɗɗum naatde heen. Ɗum noon, so a nanii yo jaawre fus, ko haa ɓe ndañaano doɓaale ndaña heen. So a nanii yen ngoppu ko wonnoo hanki, ko joomum alaa e ko wonnoo hanki ko. On keɗiima to hoore bannda o, mi haalanii on. Fuuta ko nagge, fulɓe mbari, mbaɗi tale tawanooɓe ɓe, pecci tale ɗe teew ngu mbaɗi cakkudi, ndiije e laral he. Kala mo tawanooka ñande feccere nde, mbaalata ko Saayna walla ko kamɓe ndokkan ma hiraande. Njahata ko Mamre walla kamɓe luɓan ma paɗe. Leƴƴi ɗi, mecce ɗe ko mecce, kono kamɓe inni ɗumen mecce ɗe, kono kamɓe kay ko ɓe fulɓe, kala kaaloowo Pulaar ko pullo.